fulɓe italim bismima moɗon yontale ñolam yakare janggo darde yonti dental men heedi. Allahu akbar. Kajitoyam duwaw hawri e amini gati ƴiƴam Cheikh Oumar no nuru Cheikh Oumar Muntaga ɗaha ma tawtere won ñalawma ko hol nden 13 lewru juin 2015 to Vicenza e leydi Italie hakkunde Elage Baba Mal e fedde afi ko ñalawma mo ñalawma ala dow mum jamma baban jammaji. hoodere teddungal Elage Baba Mal anniversaire dande leñol e inde Cheikh Oumar Diine Tall ina weli wurde ina weli mayde.